jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala min bisimon kelle gadane roɓinde jaydeji aljuma nogasi jeeɗiɗi lewru décembre 2024 bisimilla mon kelle gadane roɓindo jandeji puɗɗortoɗen ko jayde guedira leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti ko le premier grand oral de Ousmane Sonko hande o ñalawma patam lawma natɗo e tarik leydi Sénégal. Ousmane Sonko ma huccodir e ɓen ɓe ganduɗa ko suuɓaɓe toon to surdu sardeji leydi Sénégal wadde ko yete ko déclaration de politique générale jayde le soleil arti ha joni e ko yoyitno e adoption du budget 2025 tawi ko toon to surdu sardeji leydi Sénégal e yiɗo mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo golle ministre du travail de l'emploi et des relations avec les institutions kanko Abbas Fall holiti laamu ngu ma namdo ɓen ɓe ganduɗa ko toon to assemblée nationale gam tigui ɓe mbaɗa ko yiyete ko adopté on loi de finance initiale 2000 on loi de finance initiale ɗum ɗo noon tawi ha joni warti yiɗi ɗum ko tawi ɓe jahani toon to pléniére holiti ɗum ɗon kadi ɓe tumni ha joni koye article 86 alinéa 6 e nder constitution mo leydi Sénégal. Jayde rewmi quotidien ɓe garti koye déclaration de politique générale Ousmane Sonko laaɓi hande o mo huccodir e rendo ngo gam tigui artude wonande e ɓoje ɗeɓe jogui e guinol golle to banggue wonande oɗo saaha noon holɗoɓe parni leydi Sénégal. Yiide li quotidien jayde yiide rewmi quotidien ha joni o holliti Ousmane Sonko naati e tarih leydi Sénégal kono ɓe garti e ngal jaltal Cheikh Oumar Diagne yaltuno to banggue wonande tirayi ren ɗum saabi ne wayno joguiɗo konngol gouvernement o kankone o addi hen wonande yiyande makko. Jayde direct news ɓe garti koye les attentes des Sénégalais on déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko e yiide jayde direct news caggal nde kanko Ousmane Sonko o namdino sarɗiyankoɓe kewal e nder temedere capanɗe jeegom e joyi. Ousmane Sonko heeɓi ko abbi e temedere capanɗe tati sarɗiyanke ɗum saabi ɓe kolliti hande oɗo saaha kay ne wayno ne fada e makko gam ko yitno noon e kuccam to banggue wonande e ɓoje leydi Sénégal ɗum ɓe saabi ɓe kolliti on déclaration de politique générale ene foti artude ha joni e goƴƴaji kam e ko yitno e ko sabbi wonande ko fada e kanko Ousmane Sonko wonande ɓesguji leydi Sénégal ko padi wonande gouvernement makko kono kadi ɓe kolliti yiide jayde direct news ɗum kadi ne foti ha joni notitade e nden eɓɓore Sénégal 2050 kono ɓe garti direct news ha joni to banggue wonande oɗo saaha noon to banggue wonande caɗele gurdam ɗam tiiɗallaji taweteɗi e leydi ndi kono kadi ko yete ko chômage des jeunes ɓen sukaɓe joɗiɓe gollani hani e ko yete ko to banggue wonande ɗan leɗɗe ndewadi lawol immigration clandestine autonomisation des femmes ngaalu leydi hani e ko yete ko to banggue souveraineté hani e to banggue wonande fiscalité ɓe kolliti ɗum ɗo kala ko hunde nde ganduɗa ene fada e on déclaration de politique générale. Jayde la dépêche ɓe garti koye jaltal Cheikh Oumar Diagne ɗum addi hame kaɓe mettere ɓen ɓe ganduɗa ko taniraɓe tirailleur en ɗum ɓe saabi ɓe kolliti on mo ganduɗa ko kay tigui woni directeur des moyens généraux à la présidence kanko Cheikh Oumar Diagne ɓe padi e hoorejo leydi ndi neɓe mbawata rewde on mo ganduɗa e kala e saaha ne haala haalulaji ɗi ganduɗa ko gaddoji mette kam e firñitere ɗo e nder leydi Sénégal. Jayde l'évidence ɓe garti koye e on assemblée générale omo ganduɗa ko coalition jon président ɗum ɓe kolliti hanki o de ne wayno on coalition hanki o Mohamed Moustapha Diagne ko kay tigui toɗɗa wonande jirlo golle ɗe ko kay woni coordonnateur on coalition jon président kono ɓe garti toon to chambre de commerce haala conmami cottumami hakkude omo ganduɗa ko Yaya Wane Kame Abdoulaye Sow ene tawe e jayde l'évidence kono ɓe garti et enfin le grand jour de Sonko ɓe garti on déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko hande o ko ɗum tigui latoto. Jayde le républicain ɓe garti koye Ousmane Sonko face aux élus du peuple kanko Ousmane Sonko hande o mo huccodir e sardiyankoɓe toon to boowal guendire leydi Sénégal kono ɓe garti e Lat Diop holliti wonande waɗi citation direct ɗin haalulaji ɗi gonɗani pawnoɗe e dow makko hollitino gam lawƴude ko yete nguru ɓandu makko ɗum saabi noon o waɗi ko yete ko citation direct feeɗo mo ganduɗa ko Mati Sar Nia kam e Cheikh Oumar Talla. Jayde l'informateur ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko tirailleur sénégalais en tanira mabɓe ko kañumen tigui jogui mette hame hollidde metti mumen e ngal jaltal Cheikh Oumar Diagne kono ɓe garti e on tourné wonande kanko Amadou Ba holliti noon mo watta moɓniral tawi ko tourné ha to ɓuuri woɗɗude e nder leydi Sénégal artude hollude wonande gam wawde ha joni artude e caggal wadde ko yete ko ɓeeto to banggue ɗin sumgoji jawtuɗo oɗo saaha kadi heblanade ko yetno noon e sumgoji payaɗi ɗi hani e wawde tittinde ko yete ko noon oɗo saaha to banggue wonande nouvelle
nouvelle responsabilité. Amadou Ba on tourné tidja koy lewru janvier jande l'informateur arti hen Diagne li quotidien ɓe garti koye Ousmane Sonko la cherché ɗum ɗon ɓe garti koye vote sans débat et on loi de finance 2025 ɓe kolliti noon wonande to banggue wonande batte lelgol on déclaration de politique générale jasjasgol kanko Ousmane Sonko ko yetno e on déclaration de politique générale kono ɓe garti e on ko yetto ko noon to banggue loi de finance 2025 ɗum ɗo kala Diagne li quotidien arti hen ƴeewoyen Diagne libération ɓe garti koye trafic d'une nouvelle drogue ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti noon Ocratis ko kañum fawi jungo e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui nani ɗo e nder leydi Sénégal on drogue kesso ɓe ganduɗa ko canole ɗaynoje ɓe kolliti noon ne wayno ɗum ɗo noon ko guila ɓe ndewi e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni waɗɓe ɗen golle ko guilay toon to dowlaji dentuɗi Amérique tawi noon koye ballal GP ɓe garti noon ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni Sénégal o américain en ene wondi e ɓen ɓe ganduɗa ko suko étudiante wondude e on mo ganduɗa comme d'affaires ɓe kala ene jilla wonande e ɗen baɗi kono ɓe garti kamɓe libération ha joni to banggue wonande e on déclaration politique générale mbo Ousmane Sonko Diagne le public ɓe garti koye près de 10 000 morts et disparus en 2024 to banggue ɗenle ɗe ndewani lawol toon to Canari ɓe kolliti noon ko ɓuuri ujunnaje sappo ɓiɓɓe dunde Afrique ko kañumen tigui lori e ɗanle ɗe ndewani lawol tawi koye rewde majje kaɗɗe ɗe ɗum saabi ɓe kolliti noon toon to Canari ko lawol mayde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui pitali mumen keddi toon Diagne le public arti hen ƴeewoyen Diagne Sud Quotidien ɓe garti koye nomination de Samba Ndiaye caggal nde kanko mawɗo leydi ndi o toddi omo ganduɗa ko Samba Ndiaye PCA SN Aslem haɗum addi hallulaji mawɗi ɓen ni taweteɓe e landa Pastef yiide wonande ngol toɗɗugol rewani lawol alay saago itteɓe kolliti noon to banggue wonande hokkude ko yete ko hurum hay hormade kanko horejo leydi ndi ne wayno ɓen ɓe ganduɗa ko ɓen ɓe gollituno ko kay tigui ne wayno caabi ɗen caɗele fewde wonande e ɗowgol leydi ndi tawi kadi ko wasde ha joni hormade kanko horejo leydi ndi kono kadi ɓe garti on mo ganduɗa ko kayti go toɗɗi wonde ko yete ko directeur des moyens généraux à la présidence ɗin haalulaji ɗi haali e kala saaha hono noon ngal jaltal battinigal to banggue wonande tiraire en o sahani mbo kanko mawɗo leydi ndi o darino gam tigui wawde ruttudeɓe teddungal ko nden goto ɓe ɓe ganduɗa ko kaytigi goni ɓe o toɗɗi wonde directeur des moyens généraux à la présidence haali haalulaji ɗi ganduɗa ko gaddule filnitere e nder leydi Sénégal Diagne Las Quotidien ɓe garti koye Ousmane Sonko face à ses promesses kanko Ousmane Sonko waɗi ko wino caggal nde o habluno wadde ko yete ko déclaration de politique générale kanko Ousmane Sonko hande o laaɓi mo huccide e ɓen ɓe ganduɗa ko rendo ngo toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal kono Diagne Las arti ha joni e ɓen ɓe ganduɗa ko caɗele hande teskade hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko aynaɓe kam e jomanen guese en mbiyen remoɓeɓe Diagne Las arti e jertinde wonande o saaha beele laamu ngu fotani ƴewtade ɗe caɗele ɗe ganduɗa noon ko filnitere hani e caɗele to banggue wonande ene waɗa hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko remoɓe kam e aynaɓe Diagne Las Quotidien arti hen Diagne Le Quotidien ɓe garti koye DPG e vote de confiance Ousmane Sonko o percé à Soweto Diagne Le Quotidien ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko hande o mo huccodir e ɓen ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe ɓe toon to Bowal gendire leydi Sénégal Assemblée nationale kono kadi mo rutto ñande aseɗo wadde ko yete ko budget sans débat Diagne Le Quotidien arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni ko min doɓinnomon kelle gadane roɓine Diagne subaka hande o min dokka on aadi altine paɗo sahore wele dalla ɗo e nden yo jaam jogo min jogo en on jarama.